Ɓiye fotnoo tallude pono. Ɓiye enen ndaara wonde aan aɗa talla pono. Ko ɗoon leñol men ngol yaarata, alay sago njaɓen haaldude goonga. Aha, alay sago en njaɓat haaldude goonga. Wonaa eɗen ngaybondira, alaa, kono ko en yaaɓe haa mbaasɗen koye men, en tinaani. Eɗen njogii ɗo ngummiɗen, kono en nganndaa ɗo paaɗen. Eɗen njogii ɗo ngummiɗen, mbiimi. Hannde kala e meɗen biyaaɗo ni, ɗo joofaa e muɗum fof, asko muɗum ene woodi dewol e gorol. Kono sukaaɓe meɗen ɓe njibinɗen, a yiyat suka debbo, mbiyaa ɗum yettoode, wiima Soh. En huufi ɓinngel, mbiyaa ngel no ngel yette, wiima alaa yettoode, baaba ko ceɓaaɗo walla ko baaba ko gane. Ɗum waɗi mi wiide eɗen njogii ɗo ngiwɗen, kono en nganndaa ɗo paaɗen. Wadde ko fulɓe mbiyatnoo ko hanki, yo gunde res, gundo ela resa ela, wonaano e kinɗe, wonnoo ko hakkunde maɓɓe e leƴƴi goɗɗi ɗi ngannduɗaa ɗi ko kamɓe ceɓori ɗumen, ceɓoraani ɓe. Ɗum woni sabaabu leƴƴi keewɗi hannde ene njiɗi soonoraade pulaagu, ene njiɗi resde rewɓe fulɓe. Holko waɗi ɗum? Ko mbele ɓe ndaña jaambareeɓe, ko mbele ɓe ndaña suusɓe, ko mbele ɓe ndaña yooɗɓe. Wooro ko Allah moƴƴi e ngol leñol, ko o yonta jaasi. Ƴeewe tan ɗum ɗo, banndiraaɓe sehilaaɓe. Leƴƴi goɗɗi ene coonoroo en mbele ndaña jaambareeɓe, mbele ɓe ndaña yimɓe ƴoƴɓe feertuɓe, mbele ɓe ndaña suusɓe, mbele ɓe ndaña yooɗɓe. Ngool leñol noon ko kañum welsindii hoore muɗum. Mi meeɗi naamneede e yeewtere holko jaasni leñol fulɓe, mbimi ko rewɓe muɗumen. Leñol fof ƴellitingol. So leƴƴi jaasɗi mbatti humpitaade terɗe leñol ƴellitingol, tan leñol ngol, ngol yanat. Teskoɗen. So wiyaama oɗo gorko ko jaambaaro, kono debbo makko, goral gootal tan kulngal reedu ene ara e muɗum. Jaambaraagal gorko oyo tun ñifat, sabu oyo gorko mo suusa noon, suusira mo sababu nde debbo o, ko dañatnoo koye muɗum ene daña ɗum e makko. Leƴƴi keewɗi hannde ko ɗum njawori en. Njawori en ko sibu rewɓe men. Jooni noon, ko wasiyu, ko waɗi mi ko haalde ɗum ɗo. Woto ngonen fulɓe ƴiiƴam tawa natti wonde e ɗemɗe, natti wonde e koltu, natti wonde e koɗki, natti wonde e koddigal, natti wonde e dewle. Ngonen fulɓe e bannge fof. Ngonen fulɓe e dewle, ngonen fulɓe e ƴiiƴam, ngonen fulɓe e ɗemɗe, ngonen fulɓe e ñarungal, ngonen fulɓe e kadduki. Sabu ko ɗum ɗo woni ko wonnata ko leñol. Yonta, alaa heen tiiɗɗo, alaa heen jaasɗo. Ko yontaaɓe yonta tiinnotoo yonta muɗumen ɓura, walla ɓe njaasa yonta maɓɓe jaasa. En ɓuraaka noon, kono enen kam, enen ken jebbiliiɓe, en njaɓii ɓureede. Enen yonta meɗen o, en njaɓii ɓureede. So tawii en njaɓii ɓureede, sukaaɓe ɓe jibinirteeɓe janngo, holko ɓe ndontata e men? Ɓe ndontata e men ko geɗel gootel, so tawii won e meɗen jogiiɗo yettoode, ko yettoode muɗum tan rontata e mum. Yettoode meere. Mawɓe hanki ɓe noon, hade yettoode waɗeede maɓɓe, ɓe ngadotoo rontinde neɗɗo ko ndimaagu. Ɓe ndontina ɗum kaaray siraagal, woni harameeji jeeɗiɗi ɗi limnoɗen ɗi naane. Kanji fof eɗi ndontine pullo. Ñande nde njaami nde Gidimaka, ɗum kay ɓooyaani. Hade mbeɗa jogii ɗiɗo discours aji, mbeɗa wiya yo fulɓe ngon fulɓe. Mbiyaami ngonmi koye tafde rébellion. Kaɓmi e gouverneur, mbaɗaami refoulé, ngartiraami ɗo e Nouakchott. Kono mbele ɗum ko junngo laamɗo ko haa jogii yal jaaɓi. Haa laamɗo naatna junngo mum e lekki jaaɓi ƴeewa. Ɗum wonaa haa jogii yal jaaɓi. Ɗum ɗo fof noon ko mbaasɗen ko, hol sabaabu mbaasɗen ɗum? Mbele ko Allah, mbele ko Nulaaɗo, mbele ko diine, mbele ko kulol Allah? Hay dabbalum so wonaa yiɗde kuuseeji keewɗi. Wutti, wuttulu, ndaarde wutaandu no wuttiri wudusuru mum. Pos, poos, soos, foos. Ɗum tan wasni en. Pullo gontuɗo naafiki wonti agent secret, ko haa daña tan ko ñaami, wonaa ndimaagu, wonaa diine, wonaa neɗɗaagal. Pullo jedduɗo pulaagu, añi pulaagu, nefi pulaagu, wonaa diine, wonaa alliyankaagal, wonaa sabu fulɓe mbaɗi ko boni walla mbayi kono boni, alaa. Ko kanko mbele maw dañ tan ko ñaami. Ko ñaamde tan. Lonngere. Ko pullo huɗortonoo ko. Ko pullo ɓurnoo ko suusde, waɗnoo fulɓe hanki wonde jaambareeɓe ko suusde heege, sabu jaambaraagal adorto koye suusde heege. Mo suusa heege yahata wolde. Nde fulɓe natti suusde heege, ɓe natti wonde rimɓe. Fuɗɗoraade am goo e hooram miin. Refte mooɗon onon ɓeeɗo jooɗiiɓe oɗon taari kam ɗo. Yo taw ene weli Allah. Yo taw ene weli Allah. Alay sago kaalden ko, banndiraaɓe sehilaaɓe. Leñol men maa yiite ko enen mbardi juuɗe men. Ko enen ngubbiri juuɗe men. Ɗum noon, alay sago ƴeewen ruttaade e mawɓe men ɓe no ɓe mbaano, ƴeewen ƴiiƴameeje meɗen ɗe ko ndogatnoo ko heen, kiram ɗam fulɓe njoginoo ɗam haa ɓe kula, ɓe korma, ɓe teddina, ɓe toowna e aduna he, mbele enen ne eɗen ndaña oon martaba, en ngañaani leƴƴi goɗɗi. Aɗa anndi won kaaloowo wiye wonde ne cafaata ne jaasi, wonaa goonga. Jaasi ko aan biiɗo cafaata ne jaasi. Jolfo woodaani, wonaa goonga. Woni mo woodaani ko aan biiɗo o jolfo woodaani. Sarahulle wonaa neɗɗo, wonaa goonga. Ko aan woni mo wonaa neɗɗo, aan biiɗo sarahulle wonaa neɗɗo. Kamɓe, gooto e maɓɓe kala ene woni ko woni ko, sabu gooto kala ene yiɗi wonde ko woni ko. Woni jaasɗo, mo alaa ko woni kay, ko neɗɗo mo yiɗaa wonde ko Allah waɗi ɗum ko. Ko adii fof ma ñaawdo e Allah janngo. Ɗum ko to bannge diine. Ɗiɗi, ma waas pinal ma, ɗum ko to bannge pinal. Tati, a mawnintaake e renndo ma, sababu nde a yalti renndo ngo ngonnoɗaa ngo. Mo luɓi wutti ko paarniɗaa fof ma dañ ɗo kaannoɗaa ɗum, ngam ñande ƴakkuru dawi alaa mo ene luɓire ñiiƴe mum. So ƴakkuru dawi hay gooto luɓirta ñiiƴe mum. Neɗɗo o anndata o woni maayɗo malaaɗo tan ko nde o maayi e juuɗe banndiraaɓe makko. Kono so maayi ɗo woni tumaranke. Yimɓe ɓurata waƴeede ko ngubben mbo haa kooten, kono wonaa ƴeewee so tawi lelle makko feewi. So maayɗo yurmaama e yenaande mum, ubbi mo ko yiɗɓe makko. Ɗum noon, ɗo dañata ɗo teddungal, hay nde maayɗa, neɗɗo wonti jiiba, wonti teŋre, ɗo dañata teddungal kay ne foti teddinde ɗoon. Gooto e meɗen, so gelongal hoolnoriima ene nani jolfo yehi wiyi ene maaya e nder jolfuɓe. Allah ne seedi so mi maayi toon, so mi ubbaama ngubbirtee-mi ko hade mi luuɓde ɓe, kono ɓe ngubbirta kam korsa. Kono so mi heddinooma wonde pullo, kono so mi heddinooma e leñol am ngol, geɗe tati ma ngoyam e yenaande nde. Goo, jiideede. Ɗiɗi, anndeede. Tati, huutondireede. To woyrami geɗel gootel, woyrami tan ko huutondireede. Ko hono noon ne kay ne Abdoulaye Amadou kañum ne so welsindiima haa naati e leƴƴi goɗɗi. Ko hono noon tan. Won